asalaamaaleykum internet Actu Thiès ak Vision Africaine TV ñoo ngi fii ci mosquée omarienne tey nag mu yom ak 3e jour de la ziara annuelle dédiée à Thierno Seydou Nourou Tall à Thierno Seydou Nourou Tall et Thierno Mountaga Ahmed Daha Tall fii nag tey dañoo def exposition bu mag sur l'œuvre et la vie de Thierno Seydou Nourou Tall pèlerins yi ñëw nañ dugg si nañ bu baax a baax ngir xam exactement kan mooy Thierno Seydou Nourou Tall. Sëñ bi dañ lay laaj rek lu toll ñu Thierno Seydou Nourou Tall tey ñu def ay exposition mu ñu wone lu bari loo xamante ne jot na koo dund exposition boobu lan lay def ci jullit ñi. xam nga nit pour nga xam mooy kan wala nga teg ko place am wala nga fonk ko il faut nga xam jaar-jaaram mooy tax nga am bët boo koy xoolee sunu maam ji nag de maam Thierno Seydou Nourou Tall ibnu Nourou ibnu El Hadji Omar Foutiyou Tall al Gadawi di wàllu yàlla bu mag di xutbul akbar di fardul jaamiw exposé bi lu tax mu am solo dina la wan jaar-jaaru maam Thierno Seydou Nourou Tall fan la jóge yan dëkk la jot a jaar yan rencontre la jot a def ak nit ñu baax ñi ba ci wàllu politique ñan ak ñan la mës a seqal ndax boo xoolee presque bi muy ñëw Sénégal boobu dégg na turu Seydil Hadji Malick Sy mu bëgg a xam mooy kan boobu fekk na lépp lu nit yàlla di am moom am na ko ci wilaaya ak ci xam-xam ci baatin ak ci zaahir foogoon na ni yàlla bindatul lu ko féete kaw boobu yeggoon na ci wilaaya sax ba nga xam ne su la nee ana diw nga ne ko mi ngi France wala mi ngi Mali bu tegee loxo bi daj kooku kon wilaaya fa la mënoon a yem mais bi mu ñëw ci maam Seydil Hadji Malick Sy lu bëri maam Seydil Hadji Malick Sy daf ko seq ak moom ci tarixa bi ak ci àdduna ndax tamit fu bu ñu bañ a fàtte ni moom diplomate la aussi ci wàllu xam-xam ndax dafa amoon ubbeeku ci àdduna bi mu ñëw dajeek Seydil Hadji Malick Sy fekk boobu it Seydil Hadji Malick Sy gis na ko gëmeew ko ndax lan li mu nekk deretu El Hadji Omar Foutiyou Tall Seydil Hadji Malick Sy takk ko ci wetam taf ko ci boppam ne ko nag dootoo dem da ngay toog ci man looloo ko bàyyi woon Tiwaawan mu yàgg fa ak maam Seydil Hadji Malick Sy li lay wan ni du ku ndaw da ngay xool sëñ Babacar Sy li mu am ci wilaaya cër bi mu am ci yàlla di Seydil Hadji Malick Sy di dem Màkka dafa ne Thierno dénk naa la sama njaboot. kon tey mën na noo wax ne diggante Thierno Seydou Nourou Tall ak famille El Hadji Malick Sy diggante bu yàgg la. bu yàgg la ndax Maodo jotul gis maam El Hadji Omar Foutiyou Tall moo tax bi mu gisee sëtam rek dafa mel ni ku gis Seydil maam El Hadji Omar moo tax mu ŋànkoon jàppoon ci Thierno Seydou Nourou daf ko doomam daf ko taawam ba daamul def dara Tiwaawan te wowul Thierno Seydou Nourou Tall balaa moo laaj sëñ Babacar Sy wala El Hadji Abdou moom lay njëkk a laaj lu ko Thierno wax loolu la ñuy def. Thierno Seydou Nourou Tall boo gisee exposé yi léeg-léeg nga gis ko muy ànd ak ay tubaab léeg-léeg nga gis ko muy ànd ak ñoo xamante ne bokkuñu tarixa ndax loolu firndewul mbaaxaayam ak bëgg a boole ñëpp mu doon benn. waaw mooy sagesse bi ma la wax sànq ouverture bi mu am ak diplomatie boobu moo ko may loolu ndax xëy na côté religion bi lañ ko gis mais bëri na sax lu mu dem seex ak Senghor ci wàllu alal ci wàllu xalaat. ba ci xaalis daam na ko lebal Senghor daam na ko lebal or di ay lingots d'or yoo xam ne Senghor da ko daam jël yóbbu ko ci trésor française ñu denc ko foofu yooyu yëpp seq na ko ak moom. ànd yi mu ànd ak ñu mel ku mel ni sëñ Fallou ku mel ni sëñ Issa Laye ku mel ni Mame Baye Niass ñun ñëpp dana ànd ak ñoom ñuy waxtaan ci jamono ci diine ji nuñ ko war a taxawalee. kon diplomatie boobu moo am ak sagesse bi même européen yi bu ñu daam ñëw fii Senghor doo ko daam woo di ko laaj ci xalaatam ci réew mi ni muy doxee ndax xam-xam bu yaatu bi mu amoon ak xam jamono bi mu xamoon jamono. relation fraternelle bi mu amoon ak doomu El Hadji Malick yi
exemple boo jëlee ku mel ni surtout maam Abdou moom yeggoon na ci sax bu gisee maam Abdou da koy matt ndax mënul woon téye boppam ndax cofeel daam na xëy toog këram yónnee kër maam Abdou ñu woo maam Abdou mu toog maam Abdou bu ñëwee ne ko Thierno loo may doyee mu ne ko dama laa bëgg a xool rek doyuma la dara da koy xool di ko xool bu ngoon maam Abdou ñibbiwaat Gueule Tapée kon loolu nekkul lu ndaw loolu rek lañ ci bëggoon yokk pour wane ne ku amoon ku bëggoon Seydil Hadji Malick Sy la ak njabootam njabootu Seydil Hadji Malick Sy déggaloon ko ba ci xalifa bii ñuy wax ki fi nekk actuellement di sëñ Mbaye Sy Mansour presque ci loxoom la jaar presque téewoon ci loxoom bëri na ci tarbiya yoo xam ne moo ko defaloon ba tey foo xalifa bu waxee rek da koy tudd ndax cofet bi mu ameen ci moom ak mbëggeel bi jiɗmi kalna men ɓuure galle Cheikh Oumar ha e yante Alhaji Seydou Nour Tall taw koko tonga sabu namde goɗɗe ma garema si caggal lettude Allah julde sallallahu alayhi wa sallam e ñaagade weluya Allah wona ceerno men Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu ñaagade weluya Allah wona ceerno men Cheikh Oumarul Fouti wona kadi e dendagal seeremɓe meɗen e waliyaɓe men e jinnaɓe men caggal ɗum eɗen jetta Allah no feewi Allah badɗo en yinɓe o waɗi en o subti en e nder yimɓe he kadi o waɗi en kadi julɓe o subti en kadi e nder julɓe ɓe o waɗi en kadi tijjaniyankoɓe o subti en kadi e nder tijjaniyankoɓe ɓe o waɗi en yardano meɗen labtude woni Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu mo ganduɗa hande waaji goto wi o wi arrajulu lladi wulida fi Fouta walawlahu lakana alwirdu tijaniya an yafuuta fi Fouta o wi ko Cheikh Oumar ko on ɓiɗɗo jibinaɗo e nder Fouta so wonano kanko on jibinaɗo e nder Fouta ma laatotono wirdu biyeteɗo wirdu ɗariqa Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu ma faatoro yimɓe fuutankoɓe ɗum noon kala fuutanke dañɗo gueɗal e laawol Cheikh Tidiane walla mbiyen Sénégal naji walla mbiyen Afrique meɗen ɓaleejo caggal Allah e nelaɗo ko Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu e hakkude Seydil Hadji Malick Sy e Cheikh Oumarul Foutiyu ene wayno ko jungo nano e jungo ñaamo walla mbiyen ko endu nanuru e endu ñamuru gati Cheikh Oumarul Foutiyu nde o muyni e Cheikh Tidiane nde o ari nde o heewi nde ko Seydil Hadji Malick muyni e makko Allah waɗi ceerno Seydou Nour Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu o jibina toon to wiyete Muuña to Mali Allah soggi mo ha addi mo ɓogge 1914 kadi ko nden hitande ceerno Muntaka jibina nden o yindiri e Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu Seydil Hadji Malick Sy wonanimo jinnaɗo wonanimo ceerno gila nden kadi fof makko e itti o rokki Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ɗum waɗi so tawi ɓe cubtima ndeɗo e hitande ɓe jinniri ɗum galle Seydil Hadji Malick ɓe mbaɗi ko teddugal ngal Allah wanno gila adana teddugal gongal hakkude galle Seydil Hadji Malick e galle Cheikh Alhaji Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu wadde nden ɗum ko yettere Allah ɗum saabi ñalawma o ene yooɗi ñalawmaji ɗi fof ne jooɗanno eɗi jooɗanno no feewi no feewi no feewi no feewi kono noon kadi oɗo ñalawma kadi omo jeeya e ñalawma ɓurɗo ngarɗude kadi e ñalawmaji teddugal tan no yoniri Cheikh Oumar o wi hoore makko wonde yaayude nasab makko o rutti ɗum e Foutiyu on wawno wiide Oumar ibnu Saïd on wawno Oumar ibnu Adama kono o wi ko Oumar ibnu Foutiyu ko ɗum o winde defte makko ɗum o waɗi fof wadde so joguima taani ko jibinama Mali artiɗo kadi ƴeewi en wawno ƴewde nde ɓe tawnoɓe won lebuji ɗi o waɗa ɗum e sara makko kanko ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar kono o ƴeewi ko fuutankoɓe o addoyi ɗumen o waɗi ɗum e sara makko kala hande gonɗo ɗo fayide baɗɗo ɗo fayidagal woni gando muɗum to banggue diine gando muɗum to banggue aduna a garage nde ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar wadde so ziyara o wayidani fuutankoɓe fof ndiri ngari ha wayi no Makkatal Mukarrama walla ha wayi mana no umra kamɓe yimɓe fof ndiri ngari hawrude ɗiɗo ñalawmaji ɓe ngari ko ruttude teddugal ngal ceerno Seydou Nour ruttuno fuutankoɓe noon wonnoon ko teddude ko Allah teddini ɗumen Allah yaltine mabɓe kadi koko teddi woni Cheikh Oumar Allah yaltine mabɓe koko teddi woni Cheikh Oumar Cheikh Oumar ne wawno wonde tan ɓenna kono noon o wi ko min mi mayata onon wona pour omo wuurida men ha abada tan ala omo wuurini on wuurde men ha abada kono hatta ɓesgu makko kala nde o maayi woda ko kala ko oɗo mayɗo woda ko yalti e muɗum woda ko yalte on mo ganduɗa ene daro ko daranino ko ha ila yawmi yubasun nde ceerno Seydou Nour ɓenni ceerno Muntaka ari yimɓe mbi wonde ceerno Muntaka wawa gollude ko ceerno Seydou Nour golluno ko kono noon ay o golli ha yimɓe pawi hen guite mumen
hande koye zamanu ceerno Bachir Mountaga ɗa Cheikh Oumar kono koye zamanu khadimul hadara woni ceerno Madani Mountaga man Mountaga Cheikh Oumar to ziyara o yarunoɗo e hande ɗo ziyara o tolniɗo yimɓe gandat ceerno Madani wonko ɓeydi hen ɗum noon ko yettata Allah no fewi ɗum saabi fuurankoɓe so gari ɗo ene jiito koye mumen soɓe gari ɗo ɓe jiito koyemen ko pular nanta ene haale tawata ko almuɓe ene jangga jangate ko jangdeeli gonɗi Fuuta ɗi jangate ɗo laawol Cheikh Tidiane birdetegol ngol ko toon ko ɗum wirdete ɗo baaruji birdeteɗi e jamaji ɓeɗen Fuuta ɗi en mbawno arɗoɓe canza baadu ne mbatta baadu jolfuɓe kono ala ay ko baaruji ɗi gonni ɗo ɗum noon ko yettata Allah no fewi enen jetta hen Allah ko teddugal wonande enen foof ko teddugal wonan Fuutankoɓe oɗo baraɗo présenté enen ñaagui kay yo tawa men e jaam o maahe no fotiri ni enen fof batta ɗon de lieu de pèlerinage gandanɗa hoore ma Cheikh Oumar enen jawi gueɗal ɗo yittinangal e Sénégal par ce que enen gandi ji almak yawti ɗo aɗa andi modestie jaafoɗa in moƴƴi mais minen min mbiya ɗum c'est l'art des faibles yonti gueɗal men itte tottiɗen ɗum wona haare wona haydara mais ko fodde Cheikh Oumar hande jottimo gandanɗa o en jii conférence mbaɗaɗo e Thienki kollirama foof histoire Sénégal hay Hitler ndoɓe kaɓande e mum Charles de Gaulle ko ceerno Seydou Nour eɓe nataniɓe halawa hayno ko haaltay pour andinde tan hande wona affaire tokos galle Cheikh Oumar on gëdd noon mo jogui ko poɗɗon ittinede ha timmu enen Allah machallah yimɓe ko almuɓe assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh bandiraɓe julɓe hettoɓe e yeɓoɓe Vision Africaine TV ɗo e rawda Seydou Nour Tall hande koye ñalamaji taɗɓo e nder ko wiyete ko ziyara Alhaji Seydou Nour Tall e ceerno Mountaga Tall en calmini hohoɓe men diine en gardini hen khalifa général de la famille oumarien ceerno Bassirou Mountaga Tall en liftini hen khadim al-hadratul umriya woni khalifa ceerno Mountaga Tall woni ceerno Madani Tall serviteur de la communauté oumarienne kanko jeeyi tigui walla mbiyen julɓe tigui jeeyi wullago oɗo ñalamaji noon hol jeyɗu ɗum ko Alhaji Seydou Nour Tall e ceerno Mountaga Tall yo yurmede Allah wona e mabɓe julɓe fof gari notade hande noon eɗen kuccidi ɗo e seto woni délégation mo Lobbudu Doué e gardugol imam woni délégation Doué e gardugol imam Abdoul Karim Wat ene wonde Djibril kañum woni Almadda e wonde kadi Alassane Sall e El Hadj Sall e Mamadou Djibril Seck jaynanko mawɗo mo Bambilor FM Baba Seck min calminima e nder e kuuɓal joni noon ko ɓoyata tan totten Almadda yimanen ɗo seeɗa garten e ñalamaji almarhum Alhaji Seydou Nour Tall e ceerno Mountaga salamun ala khairil bariyati amada salamun ala samsin tusamma muhammada salamun ala nuri salaman qad ahmada وقد أخلقني سوق وقد سلت جلمدا فوزا فإني أنسبوه نرقب هو المصطفى يشفي الورى بدوائه أتاه مريض يستكي أذن دائه ولا يرتدي إلا أجل صفائه يروم دنوا ثم النصر بنائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا حمدنا الذي أحيا الورى بإسائه على باته فينا ومنا بمائه إذا سر محجوب بداية بقائه يسوق علينا الأسدون لقائه إذا خاب عن عبد وسر فلن يهيا صلاة على الهادي الورى بصفائه سلام على من عادهم بدوائه سلام على من خصنا بزكائه يفرغنا إسلام خبائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا صلي على محمد سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله boyata tan eɗen kuccite imam Abdoul Karim Wat hollo yiyande mo jiiɗa ɗiɗo ñalamaji teddinade Alhaji Seydou Nour Tall hakkude makko e galle Alhaji Malick en jeeɓi hanki l'islam laaɓɗo ceer julɓe fof hakkillaji garti elle hanki ko makka gonɗen walla ɗen mbawi wiide ko makka fuutankoɓe e oɗo dingaral mo Alhaji Seydou Nour Tall wiyanno nden yimɓe gari en goytanmo sukaɓe en kewi arde ɗo o wi goppe ɓe jaaha saabu oɗo galle maison de jeune ma ñalom ara wona galle mawɗo
holko woni yiyandema e ñalawma hanki o? assalamu aleykum wa rahmatullah. wondiraɓe min calmini min juurima, alhamdulillahi rabbil alamin. en jetti Allah kadi newnande en tawtirede hikka hitande fof enen garanno elle hitande fof kadi golle ɗe ene ɓeydo. enen jettir ɗum Allah, enen jettir ɗum Allah, te enen jogui jorto ko ɗum ndam wonande Afrique fof, dendagal alamul islami ko ɗum ndam muɗumen, saka noon Sénégal, saka noon Fuutankoɓe. tabarakallahu Fuutankoɓe fof ndendi ɗum. sa ari e ziyara o ma tawɗo dendagal leƴƴi fulfulde ene kawra ɗo, e dendagal julɓe ene kawra ɗo, hay leƴƴi ɓe gona fulɓe ene kawra ɗo, ene ummo kede sous région fof en gara kawra ɗo. sa yiiɗum a weltoto, saabu ko ɗum ndam fulɓe, ko ɗum fayidagal yallah junno ɗum ha juuto. enen ñaago Allah yo Allah fillin ɗum e jeese meɗen, taw enen gara kawrten hen, enen ɓeydi to banggal arjigaji men, e banggal limanagal ngal, e banggal manane joni celle ɗe. yo Allah waɗan men ɗum sattante banggue Allah. alay seydi noon kañum ko Allah waɗno ɗum ko o roni ha timmi e tanika. ɓayre kanko o wiide ko alay seydi Nouru noon jibin ɗum ko Cheikh Oumar enen gandi gurdam mum no wayi, walla enen nana no wayi, enen gandi ko makko ko Allah meho kadi woni ɗon. ko hunde nde woni hen ko jibinita hen, ɗum ko wilaya o heddi ko doole makko ko jangguɗo, o rewiɗe seeren ɓe ndewata haw o heeɓi ko seernaɓe fof keɓano, caggal ɗum kadi o ngobbi haw o yetti martaba ɗo woni ɗo. ɗum noon enen so tawi en dañi tani ko biyeteɗo Seydou Nourou e ko waɗɗo e Sénégal ko anda ko wonde ɗum ɗo masalan e o ɗam ɗo guuraɗam ɗam ɗo, enen gandi Sénégal e hoore mum keɓgol mum indépendant intervention makko, walla Afrique e hoore muɗum intervention makko nen hen. te enen gandi hay premiére guerre mondial intervention makko nen hen, sino waɗa ɗum guerre o gasata. enen gandi ɗum janggama, te ko lollina yimɓe ne gandi ɗum. te Allah ne wawno wonno Cheikh Oumar ko resi ko pap o resani e Fouta, o resi tan koye ladde hakkude Mali tan e Guinée. ɗum noon Fuutankoɓe ngala hen, kono Allah sogui ɓesgu ngu artiri e juuɗe meɗen. ɗum waɗi alay Seydou Nourou oɗo ɗo jooɗe jappore nde, o fecci galle ɓe payi Louga, ɓe payi to, goto foof o totti ɗum place muɗum, o rokki ɗum gueɗal muɗum, o jippini ɗum e jipporgal mum moƴƴal. ɗum waɗi noon ɗeɗo golle ala ko ɓuri ɗum wadde fayida. enen ñaago Allah ndeɗo annore yallah ɓoyni ɗum e jeese meɗen, ɓoyen arde tawtorede. El Hadji Malick ndo yi ɗum nde, El Hadji Malick yima nde wi ko serta e makko, o wi kanko ko janggo omon to ceerno Amadou Mouhtar Sakho, o suwa ɓarde taw. on wiima ɓarata noon alay sago humɓaɗa to gar taw yimɗo bel mo rutto somi yeehi to ceernam mi ñaago yo yaafumi. ceerno o kala no waɗirti haalmude jaggo heddo ɗon waɗi feere mbela heddumo ɗon wimo yo yiilu naggam komo yiiloro duwaw. kono noon o yeehi o woni yiili ade ha Allah rokkimo ɗum o duwdire ceerno o ari El Hadji Malick o ndo ari El Hadji Malick maɗa ko tara buyi tan. kono noon taw gasni gandal fof ha laaɓi. El Hadji Malick ɗo o heedan ɗum fof, o heedan ɗum e golle ɗe, o heedan ɗum e laamu. Allah rokkunomo sirruji. wonko noon El Hadji Malick itte junngo makko. El Hadji Malick wonko jaɓana kañum, wonko yiɗana waɗa ɗum. waɗi sirruji ɗo jognoɗi heewi hen. on wiima ko yo wat ɗum e bata o wedde yo gueej yo accu ɗum. woodi ko yolo hen heddi ko heddi hen ɗum o yeltira ɗum o foof. yallah junnani min ha juuta. salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah a jarama ceerno imam Abdoul Karim Wat to Doué. joni garten koye wonko jiɗɗa fawde hen Seck ceerno. joni noon ceerno Seck hanki a yi oɗo ñalawma baɗɗo ɗo hande hanki hadara o no Allah deeƴi yimɓeɓe ne ɓerɗe ɗe yimɓe garti e ɗum ɗon. kono noon caggal ɗum ɗon kadi eɗen gandi galle o ko wiyete suudu Allah o nana heblane. so ziyara o ɓenni tan kuccino koye liggey mahde e juma Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. président de la république fuɗɗi hollude kanko ma wonko waɗi e ma o daran ɗum. kono noon ceerno e gurdam mum o wi kadi fuutankoɓe oɗo ketta hen caggal. te hande kadi ɓe caggal nde ɓe jewti gurdam alaji ceerno Seydou Nourou Tall, yimɓe fuutankoɓe kamɓe fof ɓe mbaɗimo bawi a goto fof ma addu hen jawdi mum. holko woni wasiyaji ma julɓe ɓe fof yo mbaɗe hen juuɗe mum nde tawno ɗo woni juma ɓurɗo mawnude e juma Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall wonande daral ngol Fouta. Cheikh Oumar Foutiyou jogui gueɗe tati woni khalifatullah fil ard, khalifatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ummatihi, khalifatu Cheikhna Ahmed Tijani fi talamisi. holko pawata ko ceerno haali ko? Allah jarama so ceerno haali
minen fof minen poti yontinade heen so woni e dow yamirore makka mbasi to en fuutankoɓe tan yo gandu ɗum ɗo ko ndam muɗumen yo gandu ko ndam muɗumen daro heen e ballodiri e ceerno madani saabu ceerno madani ko fuutanke te omo jogui wune ha wune o timma saabu omo wawno hawrude lamɗo boyani no Macky Sall ko biiɗa mom hel juma ka ha laaɓa mo acca hen kaƴel gotel guel mbeɗa barkaniro mawɓe ɓe hono ceerno Mountaga en te ɗum haali ɗum ko yeesam te ko mbaɗowo ɗum kono yidde ceerno Madani e fuutankoɓe o wi ko Macky Sall yiɗi koko ɗum jiɗɗen hay goto woto yaw mbuuɗu mum hay goto woto yaw ujunere nde jogui hay goto woto yaw million ko jogui mbaɗen hen fof ne heeƴa laal Allah ngal ɗum noon enen fuutankoɓe enen e Macky Sall fof ken fuutankoɓe e dendagal leyɗele sewdiɗe meɗen goto e meɗen fof yo addude doole muɗum mbaɗen hen beela ndama o kadi ene ɓeydo wona ndama haalpular en fof won ndam dendagal tijaniyanke Allah jarama a jarama e totto baba Mamadou Djiby Seck kañumne ƴeew ko heddi hen a jarama caggal nde jiiɗen kohol diine ɓe ko kaali ko eɗen gandi oɗo ñalawma hanki ala fof mo notaki ñalawma o ɗum noon ko leydi Sénégal ko leydi gotiri yimɓe kadi ko Allah ne hokki teddugal jaam kisal Sénégal e diine Sénégal yimɓe fof ko ɗo ɗo dadarto e galle Cheikh Oumar Foutiyou joni duttoɗen e ceerno Seck joni noon kono ma tongan en e ɗemgal wolof ha yimɓe ganda ko gonɗen e dow mum ɓe nana kadi ko gonɗen e dow mum kamɓene kadi ɓe notima hanki min jiiɗo galleji diine fof e kuuɓal ɓe gari ɗo hanki léegi ceerno Mamadou Seck sunu natangue bu nekk yoo xam ni Bambilor FM ndax da ngeen tënk ci kalaam wolof lu Serigne Imam Abdoul Karim Watt wax ak sunu ceerno Seck mu waxoon léegi ci pulaar. jërëjëf alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin su ko defee rek ñu jéem a tënk li ñi baax ñi njëkk wax ba pare lu ko tàmbalee suñ mag bi di imam Abdoul Karim Watt imam ca Doya àndoon ceek Jibril Bubkar ak suñu doom bi di Bab Ibrahima Seck naka noonu ñi fi teew ñëpp Alsan Diagia Sall ak ñi fi teew ñëpp su ko defee li nga doon wax lu am solo la daanaka wax bi tënk nañ ko ba pare lu tax ñu tënk ko parce que xam ne Cheikh Oumar mooy kan mbir mi boo ko àndee ba ci Cheikh Oumar rek daanaka du ñu waxati kenn parce que Cheikh Oumar yàlla da ko may yoo xam ne ni ko sëriñ bi waxee léegi yu doy waar la yu doy kéemtaan la wax ma la rek ci wàllu xam-xam wax ma la ci wàllu wilaaya waaye mag bu mu doon rek may na ko ci lu bëri ndaxte sëriñ boo fi tudd ci Sénégal wala ci Afrique bi yaa xam ngay tizaan am na fu mu jaar ak yow wala am fu mu jaar ak say maam wala say sëriñ kooku li ko yàlla mayoon muy mag moo ñu ko yóbbee. te booy xool tamit Sénégal yàlla jox na ko loo xam ne joxul pays yu bëri fii ngay gis murit nga gis fi tizaan nga gis fi xaadir nga gis ki chrétien même mais ñoom ñëpp dañoo déggoo kenn yàqalul sa borom dara te ku ci yëkkati sa bis ñëpp dañuy taxaw sa wet. damay naan loolu nag ak a neexoon Sénégalais yi seen bopp xam ko kon ñu war ko véhicaliser dans le monde bi ci bopp war ci jànge parce que tey boo demee ci réew arab yi am na ñoo xam ne ñoo bokk benn gox benn diine mais neexoowuñu nga dem léegi lu mel ni Centrafrique ñu ngi foofu jullit yeeg ñeneen di rayante mais leçon boobu Sénégal waroon na ko véhiculer ba ñeneen ñi xam nañu dundee léegi nag bu fekkee ne dellu nañu ci li nga doon wax bërëb bii nga wax bërëb bi bërëb bu doy waar la ndax wilaaya am na ci yoo xam ne dafay mag taarix ëpp ko parce que fii balaa moo njëkk di nekk maison de zone njëkk na nekk daral ni daral foral nekkee fële ñu bëri dañ ko umpale mais temps coloniaux yi temps boobu daral la nekkoon fii Cheikh Oumar bu muy dem Makka dafay jaar parce que saa yu ñu waxee daral rek ñu fay taxaw ay pël lañ doon ay kaxel pulaar ñu fiy doon dafay jaar gisanteeg ñooñ boole li ñu amoon jox ko mu continuer dem mag bu mu wàññeeku tamit ñëwul pour toog mais dafa ñëw am beneen mission bu koy xaar muy jihaad
te war ko yóbbu ay maleeg yooyu dafa ñu fekkaat leen fi ñu dajale liñ doon dajale dem yàlla mi nga xam ne dara teeyuñu dem ba mu mujjee fii ñu toj tuxal daral bi yóbbu ko ci àll bi boobu tubaab yi soppi ko fi def daal di koy def maison de zone boobu nga xam ne point de loisir la woon monde bi yëpp ñoo fi doon daje ay yeneen lañ fi doon def dem na ci sax alaaj Seydou Nour mi nga xam ne moo fi mujjee ci yeneen jamono yi am na ñu ko doon wax fale maison de zone la mu leen di wax maison de zone mooy lan mu ne ay kër xale la nee bu leen wax kër xale foofu ay kër mag la lam doon junj am na lu mu ci xam maamam jaaroon na fi mais am na lu mu doon junj moom ci boppam fii la war a tëdd kon loolu lépp nga gis ni feeñ ne am na leneen tamit loo fi junj sànq ne El Hadj Seydou Nour yàlla da ko mayoon moom it sëriñ bi wax na ko sànq dafa doon Cheikh Oumar ba mu mat sëkk moo tax mu doon boole daan na wax bu fekkee doom rek doy na ma ci Cheikh Mountaga mi nga xam ne doom magam la ndaxte boo demee Aïssa Kami Soko ak Fatimet Kami Soko ñoo bokk ndey ak baay Aïssa Kami Soko moo jur Seydou Nour Fatimet Kami Soko moo jur Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar boobu moo jur Cheikh Oumar Ahmadou Mountaga boobu Seydou Nour boobu bu muy jógee Mali di ñëw fi Ahmadou Mountaga boobu la fekkoon di papay Thierno Mountaga bu muy ñëw sax di dugg moom léppam boo ko xoolee rek bambar la da doon wax man mi seetub Cheikh Oumar la ñu naan léegi waaw Cheikh Oumar ku jóg rek ne seetub Cheikh Oumar ndax ci meloonam ak yooyu waaye bu mu demee ba gis magam boobu lu tax mbir mi neex lool ñu ngi bàyyeeku ba ci Mali mais kooku bi nga ko gisee de ko gàttandi ko ay yooyu Seydou mi ñam a ngi ni mbir mi neex ko loolu moo tax moom it mu nekkoon kuy boot ni ko sëriñ bi waxee sànq kenn ku nekk bu ñëwee ci njaboot Cheikh Oumar ñii mu sànni leen Louga ñii mu sànni leen Kaaya ko yiɗa ko haalede wawa haalde e jonde baɗe ni kono ko ɓuuri ko hen tiidi tan ko wasiyade yimɓe ɓe si Allah noddi a notoyoto si Allah huɓɓi duɗal wedde hen ducital ma mbaɗa hen laggal ma beele ma ɓeyde wawnade saabu sa arani ne ɗum hatta roɓɓe arde te ko huɓata koko huɓat tan ɗum ko fuutanke noon kam ne hersini wasa arde nde tan fuutanke kay ɗum ɗo ko enen tan mbaɗna ɗum te ko Allah woni ɗo ko Allah meho arde kadi arde joɓari mum ɓuuri fewde arde nde ne fawo yimɓe nde si jomum wawi ardude joɓari mum taw ko tawma ɗo moƴƴi tawanima ɗo kam marde joɓari ma yo Allah wallu min beltima e ma no nan musidɗo inde nde mi jaggani ɗum no fewi Aliou Babsi min beltima e ma no fewi saabu min meeɗa haalde radio saka noon goɗɗum ɗum noon so tawi a rokki amen guel ɗo tawel no guel wayi ni yomin gewti hen ko hunde nde ganduɗa min belti hen no fewi minen gonde mawɓe amen ɓeeɗo yo en duwi fof kadi nen ɗo min beltinimama no fewi yo Allah rokki sago ma e ko jahata ko Allah timmin fandare te liggodirta ko Allah ma Allah fewde foof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. assalamu aleykum musidɓe yeɓoɓe Ayawo Vision Africaine TV segondirgo e actu sen ha hande eɗen ɗo e juma omarienne guir yuɓɓinde ha hande tan ɗum ko ganduɗa kañum woni ziyara o hande noon hawri e 3e jour eɗen mbawi wiide ñalawma tato ɓiiƴo e nder ziyara o ɗo to kaldan me moɗon eɗen gonde ɓe ganduɗa kañum tigui goni dariɓe woni mouvement omarienne mayn jewtiɗo omo ganduɗa kanko woni Dieynabou Ba ko hoorejo mouvement o Dieynabou mi accuma calmoni e minen goni mouvement oumarienne wonko waɗi saawi ha heewi wonko wone nder mouvement oumarienne ko sukaɓe yarlitiɓe dariɓe wonde soldat Cheikh Oumar gardani ɗo fijirde gardi ɗo tan ko yirade baraji ɗi e barkinade barke tawaɗo ɗo Dieynabou Ba kanko tigi woni hoorejo mouvement o aɗa andi tambade ɗum ko ganduɗa kañum woni organisation ko hunde nde ganduɗa ɗeeɓi sattude no fewi so tawi won probléme uji ɗi dañoton hen gartana hen yimɓeɓe mbawa famde tigui rigui wasata saabu ko wiyete ko tan neɗɗo so ardima hunde fo ma wiye hunde fo ma nan mamin ƴatte mamin piye boluji mamin tongue mamin ƴatte ala fof ko min nanata hen kono wonno komin soldateɓe min mbi ko minen goni mbawi talen minen fof amin mbawi wadde ɗum supporté e koye amen ha almudagal tan min gardani haydara saabu sa yi ɗaccuɓe rewɓe mumen uddi cuuɗu mumen ngari wonko ardi ɗumen ɗo cahan addani ɗumen ɗo woppuɓe rewɓe mumen ngari ha ziyara o waɗi wonko gardi ɗo ko yilade barke o
kono wadde kala ko wawi hen heɓtade amin mbawi ɗum muñde min jaɓiri Allah saabu barke Cheikh Oumar. Sikki Ala Dieynaba e nder ziyara annuel hawri koye 40e édition ceernajo o heeɓi suuɓade titonde wonde haala crise des valeurs e ɗo ɗo leydi ndi tolni ɗo beele temo arani ɗo foti arde ɗo fotino arde ko ɓooyi eɗen jetti Allah noon en jetti Cheikh Oumar en jetti ceerno men ceerno Madani Mountaga Cheikh Oumar noon min mbiyata ko kanko tigi lomtini amen ɗo Alhaji Seydou Nourou Tall hande minen mbiyata ceerno Madani ko jaalal leñol ko haala ɗo ko fonno waɗede gila hanki taw hande arani amin jetti hen Allah nde oɗo message are amen goto amen fof kadi no jottirino ɗum kadi ma waɗe ko ɗum tagui amin jetti hen Allah amin jetti kadi deyɓe sababu ha min nani ka ɗo haala amin beltinte kadi koko foti wonde foti wonde noon tigui Dieynaba Ba hol wasiyaji tan ɗi gopponta rendo ngo e yewti caɗele baɗeteɗe ɗe ko wayno haalande neɗɗo ko haalani takkude neɗɗo wujjande neɗɗo walla kadi wadde neɗɗo gueɗe bonde an hol wasiyaji ɗi basiyata julɓe ɓe nder rendo ngo kala baɗannoɗo yo woppu kala jinnoɗo wadde horo wat par ce que ala fof ko dañata hen jaaha ƴeewoya Allah ɓuuri ƴeewoya barkat par ce que kala ko mbaɗɗa e aduna ko ɗum tawira woni moƴƴere ma woni bonande ma ɗum noon wadde ƴeewen abbade ko moƴƴi ko mbaɗen ko moƴƴi ko kala ko boni mbeɗɗo ɗen mi jiiruɗa ziyar hikko so tawi rawane ɓurno welde walla hikka ɓuuri fewnitade holno jiiruɗa gueɗe ɗe mbiyano hitande fof ɓuuri kala hitande arde mbiyata ko hitande fof ɓuuri par ce que kala hitande ari mbiyata mataw ndeɗo hitande ɓuuri hitande ɓennude ɗo nde ko tagui gila e kaɓirde gaddeteɗe ɗe gila e changement uji yimɓeɓe no yimɓeɓe jarata no yimɓeɓe pawirte ɗe goto fof tottirte e goto fof no jaggata sa yi mbiyata mataw ko hikka sah mbiyata ɓuuri e noon en jetti Allah no mbimamini hen won jagguɓe hen wonde caggal ɓe jaggi ha foti no foti ni eɗen jettaɓe hen kadi jarama Dieynaba Ba ko kanko tigui wonno hoorejo mouvement omarienne ko kanko tigui kaldannoɗen e makko en ji konngudi makko payodinde ɗi suuti fewde ziyaro kono kadi wasiyaji baɗɗi fayida ɗi waɗi fewde rendo ngo Dieynaba Ba Allah jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe Oumar Sone kañumne koye mouvement o jeeya hande en ji ndeɗo hitande ceernajo suɓima haalde crise des valeurs kono kadi arti e ɗum ko ganduɗa kañum woni maftugol juma o enen Sénégal naɓe beele enen en ɗeɓani yeɓade ɗum ganduɗa kañum woni galleji Allah ɗi saabu kala e saaha ballal walla yahde lawol nana kesene joƴƴina ɗon gaare mbaare Allah mbaɗane kohe moɗon eko fewte juma o beele enen hay sikki ala hayso tawi en goni julɓe en ɓuurani yeɓade ɗum ko ganduɗa kañum woni cuuɗi Allah ɗi tembo ceerno fayo tem ɗaɗo kadi ko tembo ganduɗa mbeɗa sikki oɗo saaha hande min mbiyannomin hitande ndeɗo ɓennude ndeɗo arore ponɗen julde ko juma o taw paari yimɓe julɓe ne tinni kono laamu ngu ne foti wattude hakkille kadi e wawde tinnade walla julɓe saabu julɓe kayen dewal mumen Allah tan jogui ala ko neɗɗo dañane aduna so wona rewde Allah yidde aljanna neɗɗo yiiɗi aljanna noon faata koto aljanna dañete aljanna ne dañe halwar tawde aljanna ne dañe halwar ko Cheikh Oumar yimɓe gomi Cheikh Oumar yimɓe jiiɗi on tagi ɗumen yiɗede ko kay jogui lawol Cheikh Tidiane mbawɗen rewde hen ha mbawen dañde malal mbawen nadde aljanna wadde so tawi juma meɗen darima ha oɗo waktu heelaka fewdaka min wonko ɗum bonnani walla paɗona wonko ɗum bonnani ɗum saabu fotani wonde min ko noon mbimi foti wonde ko so oɗo saaha hande kesuji joƴƴine nokkuji ɗi wawa hen waɗede versé ha heewa ha ɓuuto waɗe jama halwar mo hono mum ala e Sénégal min ko hono mum ala e Sénégal cohlumi ɗum taki mbeɗa haala ɗum woni yidde ma ko ɗum woni yidde bandiraɓe ma hol wasiyaji ɗi mbaɗata fewde rendo ngo e o kadi mo jiiruɗa hikka ziyara o e rendo ngo mbeɗa wiiɗi yooɓe tinno hitande fof ina ɓeydo moƴƴude hitande fof ne ɓeydo yuɓɓude kono noon mbo ummoni Cheikh Oumar ummorimo ɗum gonga ummori ɗum peewal ma Allah fewndu gueɗe muɗum ma Allah fewndu yata e dow mum ko te oɗo ziyara garɗo o min ñaago mawɗo leydi ndi yo wallu min leydi ɓeyda ganduɗa hoore ma halwar ɓeydo yaaji ko arata ko wonta hejje halwar ƴeew yimɓe juulata koye dow godron julde dow godron ala garanti neɗɗo saɗa juule nder jama kono sa juule dow godron ala garanti hande o saaha ma tolniɗen wona saaha pewɗo ko saaha beñiɗo sa wone bedda juuli hen ma beñiɗo taw mo to yana e dow ma taw fewani
pittali ɗi mbaɗane garante mbaɗane mire mawɗo heeda e tali o mire mawɗo heeda e ladde mire mawɗo heeda e geeci o wawa men fewnande rokka men teere gonɗo men funnangue o wawa ganduɗa hoore ma ɓeydede juma o so ɓeydama e juma o ko on fayida min cohli min cohlani goɗɗum so wona ɗum kala ko ɗum waɗi so waɗani ɗum wannana ɗum ko min cohli ma golle ma Umar Fuuta maldama hande ngam Umar o yumma soyani sabu dañi Umar koni rewɓe tinne beele dañen Umar alhamdulillahi rabbil alamina ɓe mbi so dilli dilli woto ƴeewe ko dilli ko ƴeewe ko dillin ɗum ko ɗeɗo dilli dillin ɗum ko Cheikh Oumar gorko mo Fuuta dillin ɗum ko ceerno Seydou Nourou Tall dillin ɗum ko ceerno Muntuga enen ñaagui Allah kadi rewde hoɗoɓe ndewi ɗo e rewde kadi e wadde kadi koɓe mbaɗi ko mbeɗa sikki ma taw eɗen ɗo guila dimanche holko ummin men e holko dillin men ko diini o holko ɓendu men e holko tiiɗo meɗen ko diini o eɗen jetta Allah eɗen jetta jiknaɓe men eɗen jetta sernaɓe men eɗen mbi kadi Macky Sall yo andu leydi ndi ko Allah e nulaɗo mum e Cheikhna Ahmadou Tidiane jogui ɗum e sernaɓe ɓe eɗen mbimo kadi en ɓeyda tan eka haala ko toɓɓere nde fuɗɗanom haalede kono ma en ɓeydu hen seeɗal eɗen mbiyamo tan wonko wino hakkillaji inen hen en jejjitani ɗum kono suwata wadde ɗum walla mbiyen hay o waɗani ɗum noon Macky Sall o wino mo fewdu juma o wona joni o haalno ɗum kono ala hen ko suwi taw wadde te minen keɗomo minen gacci e makko hakkilli no min gaccirni e makko hakkilli so ummi min ndewe makko min poɓɓunamo min gullunamo min ñallanamo ladde min ñallanamo koɗo woni foof min mbalnamo kamen politicien ji 100% no min ballirimo ni yo wallir noon sernaɓe ala ko jogui so wona diini o ala ko ɓendi ɗumen so wona diini o ala ko cohli so wona diini o ala ko jiɗi so wona diini o neɗɗo noon rimnata ɗum ko konngol mum wiide kami dimtiɗani tiiɗi ko rimdude e haala Macky Sall ko kalnoɗa ko mbaɗa ɗum ko ɗum min mbima ya wat ala ko ɓendi e men hannde so wona diini o min ñaguima ya wat ko mbinoɗa ko mi salmini kadi kala garɗo ɗo en ji ziyara o kala hitande koko ɓeydi ɗo ha aduna o foof arat ɗo wona Fouta tan wona Dakar tan aduna o foof arat ɗo yet mi salmini kadi mouvement o mi salmini Babsi président fedde nde mi salmini kadi présidente fedde nde Dieynabo Ba e yaadiɓe muɗum eɗen gandi kadi so haala ceerno Muntuga haala ma en kaali hen so en kaali haala ceerno Muntuga ma en jaaha Fouta e funnague jehen ha to Diatar wuuro falingo ɓuuri soringo kandargal ceeloji lewre bela kam e koyli wirdi ceerno Muntuga Tall o woni Diatar duuɓi sappo wadde mbiyen o jangui toon wonko tawi toon wonko itti toon wonko andi toon wonko artiri ɗo e galle makko ɗo e Dakar hol gonɗo ceerno makko ko ceerno Hamidou ceernal sernaɓe waliyaɓe moƴƴo yummutanum sernaɓe ko ceerno Hamidou jangguini ceerno Muntuga ko en tolno e duuɓi sappo soko ɓurani duuɓi sappo ɗi kam eɗen gandi ɗum en woodi ceerno Muntuga janggi ɗum e Diatar ɗo galle ceerno Hamidou ɗo ceerno Madani mo Ségu janggi e Diatar ko toon janggi ha rondi arti ɗo e Dakar ummi ɗo hoto Ségu ha joni omo ar Diatar ceerno Hamidou Toksel ko Diatar janggi ceerno Madani hayno inniri ceerno Hamidou on ɓinguel muɗum kono wadde noon en beltanima kala garɗo ɗo eɗen gandi Diatar naɓe guila hanki gan ɗon gardia dole ɓe gaɗe dow konngol ceerno Mamadou en jii ziyare mbaɗowo Diatar ko konngol ceerno Muntuga kañum waɗi ziyare Diatar o Sénégal tour ala yahade Fouta so wona Diatar ko signature makko wonno université ha joni ko ɗum yahata ɗum nden noon waddi en beltanima foof en ñaguima Allah kadi no ɓeydaten kadi ɗum ɗo yeri no ɓeydirto kadi kala hitande e teddugal en calmini foof en juurima foof en Baba Sy bonsoir. Madame Salmata Diop, donc je vous renvoie le salut. Oui. Nous sommes ici dans cette chambre féminine du mouvement oumarien pour l'humanisme. Très heureux et comblé à la fois de ces braves femmes qui depuis le jeudi, je peux même dire pendant des mois et des mois, se sont réunis dans cet espace du Raw de Seydou Nourou Tall en guise de préparation de la ziara annuelle dédiée au vénéré Thierno Seydou Nourou Tall et Thierno Muntaga Tall. En prélude de cette ziara, vous avez retenu ensemble et vu ensemble que depuis qu'Infat Place a été débattu un thème solennel,
et qui vient en son heure. Il s'agit non seulement donc de la crise des valeurs, les gens ont perdu les repères, et en prenant l'exemple de Alhaji Seydou Nourou Tall, qui a été un combattant de foi, qui a beaucoup lutté pour l'accession de l'indépendance donc du Sénégal, de l'Afrique d'une manière ou d'une autre. Nous sommes aujourd'hui en train de célébrer ces moments forts de l'islam. Dans ce milieu béni de l'islam, vous avez constaté ensemble que ça a drainé presque beaucoup de monde qui vient de partout à travers le monde pour vraiment commémorer la disparition de ces deux spirituels guides du Sénégal, El Hadji Seydou Nourou Tall et Thierno Mountaga Tall. Nous pouvons rien dire que remercier au passage ces femmes qui ont déserté leur foyer, qui ont quitté de pays en pays, les pays de la sous-région, la Mauritanie, la Gambie, le Mali, la Guinée, et un peu partout à travers le monde, de venir vraiment fêter avec nous ces journées symboles de l'islam, symboles de cohésion ethnique, symbole du dialogue des foyers religieux, symbole même des religions islamo-chrétiens. Vous savez que le Sénégal est un pays un et indivisible. Dans ce sens, donc, El Hadji Seydou Nourou Tall n'était pas en reste pour la cohésion sociale du Sénégal. Vraiment pour le bonheur que nous partageons tous. Cette année, le thème a été parrainé par la famille de El Hadji Malick Sy. El Hadji Seydou Nourou Tall, de son vivant, a dit: s'il s'agissait d'un marabout, El Hadji Malick Sy me suffit comme un marabout. S'il s'agissait d'un fils, Thierno Mountaga Tall me suffisait. Et s'il s'agissait d'un talibé, donc Alhaji Mamadou Moussa Dar al-Halaïb, donc on suffit comme un talibé. Cela veut dire que ces trois exemples intersectes doivent nous inspirer, nous les talibés, vraiment d'être au chevet et à rappel de ces personnes qui ont vraiment enduré leur vie pour que le Sénégal soit ce qu'il est aujourd'hui. Sur cela, vraiment, c'est des jours mémorables, c'est des jours de communion comme on peut le dire, c'est des jours de rassemblement, c'est des jours où le message a été adressé à toute la Oumma islamique de retourner ce qu'on appelle à leurs valeurs. Au passage, nous ne pouvons pas aussi ne pas remercier le président de la République qui s'est déplacé personnellement dans la famille de Thierno Mountaga Tall, donc aller partager les moments forts avec Thierno Madani Tall pour vraiment avoir un succès éclatant à ces journées dédiées à ces érudits islamiques. Donc sur cela, donc, il a participé pleinement dans tout ce qui pour aller au sens de la réussite totale de cet événement. Il a engagé le gouvernement dans toutes les structures à faciliter donc la tâche aux pèlerins qui viennent de partout. Et sur cela, donc, toutes les mesures prises ont été respectées et le président a donné son engagement qu'il va reconstruire la mosquée omarienne qui est un bijou très important pour les Foutanké. Mais aussi, Thierno Mountaga Tall avait l'habitude de dire que la mosquée omarienne, ou une maison de culte comme la mosquée omarienne, tous les Foutanké doivent mettre leur participation, doivent mettre leur main. Et sur cela, vraiment, aujourd'hui, après une conférence très riche d'enseignements sur la vie et l'œuvre de Alhaji Seydou Nourou Tall, les Foutanké ont donné leur allégation à Thierno Madani Tall et leur engagement qu'ils vont contribuer pleinement à la réussite de la construction de la mosquée. Donc à la suite même de cette ziara, les travaux vont commencer. C'est un honneur pour nous, c'est un honneur pour la Oumma. Le mouvement oumarien que je dirige, je félicite les braves femmes, les Amazones oumariennes, les Amazones qui reçoivent les pèlerins qui viennent de tous, les Amazones qui sont ouvertes, qui sont vraiment omnibulées par une seule chose, l'efficacité, largesse et l'effacement. Ils n'ont aucune abnégation qu'Allah subhanahu wa ta'ala, qu'à la fin de cette ziara, la baraka qu'El Hadji Oumar a toujours épargnée à travers l'Afrique, étant un intégrateur africain, qu'elle se répand sur nos familles et nos enfants. Et le Sénégal reste toujours ce que le Sénégal. Vive le Sénégal dans son intégration. Vive l'islam magnifié par El Hadji Oumar qui a toujours pris son baptême de pèlerinage du Sénégal, par le Yémen, l'Arabie Saoudite, donc le Beit el-Moukaddes, jusqu'à revenir encore sur le Sénégal toujours, laisser ses prédécesseurs, laisser ses disciples et sympathisants, laisser ses talibés, laisser ses descendants à continuer sur la trace de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Allah subhanahu wa ta'ala qu'il nous bénisse, qu'il nous profite de ces moments forts. Les pèlerins qui viennent de partout, venez en paix, trouvez la paix, retournez sur vos pas en paix. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum musidɓe yeɓoɓe télévision vision africaine TV moni kala e moɗon salminama inde manama kadi e yettode sikki ala ha hande noon koye e yuɓɓingol ziyara omarienne gonɗen ene hawri noon hande e ɗum ko ganduɗa kañum woni ñalawma tataɓijo julɓe gimmorima partout gari malinaɓe gari guinenaɓe gari hay murtaninaɓe kay keedani hen caggal mi totoma ganduɗa kañum woni jajawɗe mbawi wiide ñamowo ñebbe o ceerno abdourahmani kanko ne o yimmima ha Mauritanie gam tawtorede oɗo ziyara totten mo konngol tan beela wawa artanden e ziyara ceerno Seydou Nourou Tall kono kadi ko ziyara ha hande ceerno Mountaga Ahmad Daha Tall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe on calminama e boni kala e moɗon kadi salminama inde muɗum e yettode muɗum. Min calmini julɓe ɓe pop ɗo ɓe mbawi wonde e dunde babaɗum nde foof ko wona ko ɗum ko bandiraɓe moɗon Darel Barkanaɓe on Abdourahmane Saïd Idrissa Dia e ceerno Idrissa Dia en ko kamɓe délégation mabɓe ummiɗo guila Darel Barka faade ɗo e Dakaru arde ziyara la Seydou Cheikh Oumar. Ziyara hikko eɗen mbawi wiide kalno ziyara wayanno ko ziyara hikko o ɓuuri hewde dole ko ziyara hikko o ɓuuri wadde programme ziyaruji jawtano ɗi fof ne mbaɗi programme uji kono hono ziyara hikko ne yuɓɓina no fewi e guila to banggue jippuɗe ɗe e guila to banggue organise to banggue to no yimɓe jurdoto e to banggue ko watte askaruji e to banggue ko watte silkeji en hikka eɗen mbiya ɓuuri hewde dole kadi ceerno madani hanki e haala muɗum o wi wonde kala ko ɓamno arde e ziyara kala ko ɓamno waɗede ziyara tawi ko ziyara la Seydou Nouro hikka ɓuuri hewde yimɓe ene heewi yimɓe haa ɗo ganduɗa ene seeki aada wonko innama aade wawa haalde hen ɗum noon bandam ziyara o ne metti haalde nde wonno jamanu o notima no fewi no fewi no fewi o wona bewɗo haalde to banggue yimɓeɓe noɓe mbayrini e programme o no wayrni so wiyama ceerno Seydou Nourou Tall hollo seeɗan faagu mbawɗa wadde e ma eyyi so wiyama Nourou Tall Alaji Seydou Nourou Tall so wiyama noon ko aduna foof inna saabu Alaji Seydou Nourou Tall gurdam makko foof e dendagal ko wuuri e aduna o ko wuuri ko duuɓi 116 duuɓi 116 ɗi Alaji Seydou Nourou wuuri ɗi foof gurdam makko fof waɗi ɗum ko islam gurdam makko foof kadi o waɗi ɗum koye tijaniya Alaji Seydou Nourou ala so wona Allah e nulaɗo mum e Seydina Cheikh Tidiane e Cheikh Oumar Foutiyou Alaji Seydou Nourou kala ko golli koye ɗeɗo jamirojo yahata Alaji Seydou Nourou eɗen mbawi wiide ko aduna o foof ha tengti noon e leydi men Sénégal Alaji Seydou Nourou ene jeeya e ɓurɓe darade yo Sénégal jeeyi hoore muɗum 1959 ndo wiyete wonde walla 1960 1959 e 60 no Sénégal jeeyata hoore muɗum Alaji Seydou Nourou Tall ene jeeya e waɗɓe feere ha Sénégal jeeyi hoore muɗum ene jeeya kadi yaɓɓuɓe koore mumen jeeyi ha to général de Gaulle kala ɗum pour Sénégal heeɓa indépendance hoore muɗum Alaji Seydou Nourou jeeya e ɓen wadde so wiyama Alaji Seydou Nourou firti ko aduna foof so wiyama Alaji Seydou Nourou firti ko Sénégal foof Alaji Seydou Nourou o wodanani tan Sénégal ala o wodani ko aduna o foof saabu no darnini Sénégal ni ko noon o darni leyɗele keddiɗine Alaji Seydou Nourou haala muɗum ne satti haalde nde wonno ko neɗɗo mo ganduɗa ko maayo haala muɗum weeɓani haalde eyi machallah Seydi Dia golle ma jooɗi peewi so tawi annene holko mbawɗa hen ɓeydude relation walla mbiyen jokkodiral gonnogal hakkude El Hadji Malick Sy e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni la famille omarienne eyyi ɗum kam ko wattami ko adi fof mi salmini bandiraɓe fof mi salmini télé o kadi aussi ko Chouaibou Saïdou Dia mbiyetemi to Daral Barka ummini ko banggue Mauritanie mi salminiɓe garduɓe ɗo ɓe eyyi ko watteten ɗum ko Alaji Saïdou Nourou hakkude Alaji Saïdou Nourou Alaji Malick ɗum ko jiiɗi ko yimma e baba a wasino ɗo on galle eyyi ko heddi ko yentude hen ko Allah jaɓanen ziyara yo Allah jaɓanen ziyara assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh noon min kadi mbiɗa wawi wiide kadi ko neɗɗo kadi e almudu muɗum walla ala ko jikanaɗo e ɓiyum mbiɗa wawi wiide ko jikanaɗo e ɓiyum goni ɗon saabu Alaji Saïdou Nourou o ari e Alaji Malick kombo huftudin to banggue gande men kanko wiyete zahira fiqhu kam ɗum kam komo huftudin o janggi o ummi ko Mali o tono janggi Qur'ana makko hawde heeɓi ko heɓano e Qur'ana o arti ɗo ɓoggue ɗo ceerno Mouhtar Sakho ɗo ko ɗon o janggi ko wiyete ilmul fiqhu ko gandal fiqhu ko wiyete shari'a ko ɗon o janggi ceerno Mouhtar Sakho haw timmini o ari Alaji Malick o ari muɗum komo timmini ko ilmul fiqh kono caggal ɗum Alhaji Malick waɗimo tarabiya kam o tarabini Alhaji Malick haw heeɓi ko e Alhaji Malick wadde hakkude galle Alhaji Malick e galle Alaji Seydou Cheikh Oumar eɗen mbawi galle goto woni ɗon ko jiiruɓe baba no ceernajo wini ko kañumen tan goni ɗon
ay sabu alaji Saïd Nour rahmatullahi alayhi e Serigne Abdou Diane o jaggirnoɓe tan wonde ko ɓesgu makko woni ɗon kala ke Serigne Abdou ne waɗa walla kala ko khalifa Ababacar ne waɗa koma disno alaji Saïd Nour Cheikh Oumar ɗum noon goto e mabɓe fofo eɗen jaggi keddiɗo wonde ko galle goto no pamirta e kamɓe ɗiɗo fof kam galleji mabɓe galleji goto Cheikh Oumar e alaji Malick Sy fof machallah Seydi Diahy ko noon ɓe ƴetti pellital fewnide oɗo juma beele murtannaɓe ne keeɓi wadde hen koppare a jarama e namdal ngal namdal ngal mi weltima hen kadi ngal ɗo namdal eɗen mbawi wiide ko ngal ɓurnagal a wona pifniɗo ngal e juma o no mbiɗa ni ɓe ƴetti pellital nana wona joni gueɗe rawane koɓe ƴetti pellital pour fewnude juma o ɗum ne kadi murtannaɓe ne keɓni yidde fewnude juma o so Allah jaaɓi inchallahu taala hayso wona ƴettude pellital kañumen tan mbaɗa doole mumen fof e juma he ma ƴettu hen kam ko mbawi kam mbaɗa e doole mumen e juma he aɓe jogui ɗum pellital so Allah jaaɓi inchallahu taala awrasta min ba'dikum nural huda karaman ما زال يسري بزهر من ذرياتي تشرن سعيد النور كان كوني أورثت من بعدكم نور الهدى كرما ما زال يسري بزهر من ذرياتي هم البدور التي تهدي العنام هدى هم البهور التي تنمو بخيراتي هم النجوم التي من يمن دالئها أبدالنا سعد في كشف الملمات شر سعيد النور ونسعد السعود سعيد النور ملجأنا وملجأ الكل في كل ضرورات يا صاحب الوقت مشهودا فدائله قطب الزمان الذي يهوي الكرامات شيخ شيوخ دالي للخلق قدواتنا فشيخنا عمر نور الولايات شيخ شيوخ دالي للخلق قدواتنا فشيخنا عمر نور الولايات يا صاحب الوقت يا منصور يا وزارة يا شيخنا يا ولي يا الله يا عمر شيخ شيوخ دالي للخلق قدواتنا فشيخنا عمر نور الولايات اللهم صل